ko Abdou Diallo mbiyetemi min heynori fedde aynaɓe Saloum et en même temps coordonnateur départemental convergence des éleveurs mo Kaolack. min tawima ɗo e daral ngal Kahone kala ɓiɗogal ngal jeeyatére ɓurde mawno e nder Sénégal hol situation mbawɗen nanngude hannde? eyyi ni no mbiɗa ko in gonga daral Kahone ko dare ɓurɗe mawno hannde e nder dare Sénégal pour opération tabaski sa inni misira ko tegata hen rek ko daral Kahone par ce que ɗo woni deuxiéme point de chute ɓe gandanɗa hoorema baali so gimmori caggal lesdi moni Mauritanie walla Mali ko ɗo jippoto situation noon bonini waali par rapport he hitande yawtude nde ko yiyeteno ko baali kam ciwa heew baali ciwa heew malgré que temps o ɓadditima te coggu ngu ne siwa dillu ɗum kam minen mbaɗi remarqué. D'accord camion ngaji ɗi hoɗo ɗi gimmorta ɗi ganduɗa kam ɗi gaari ɗo taw ɗo kam kala ko jippini ɗo ko Mauritanie immori Fouta woni Medina Diaƴɓe ɗi carsirta woni baali gimmorat ɗi Mauritanie mbaɗa traversé Medina Diaƴɓe carsat anti naata nder Sénégal ɗi appa ga Kaolack Kahone ɗi appa Missira ko heddi ko fa Dakar kono baali kam gimmoratno ɗi fuɗnague ngol Mali kam hikka camion immorani ɗo Mali kam taw ari eyyi ko fuɗɗa ko ha joni noon. est ce que ɗon ko hikka kam Mali arat? Non pour le moment kam Mali arani dal par ce que situation o gonɗo toon e en même temps sécurité o probléme camion ngaji ɗi yimɓe koolaki julaɓeɓe ne koolaki lawol ngol eyyi malinaɓe ne noon ciwa ar taw kam mi yiyani ɗo malinaji baali jimorɗi Mali kam gara ciwani ɗo yetto taw eyyi client uji ɗi puɗɗima ar pour laroyde on eyyi client eɓe kamɓe woodi arat ɓe daroya kono ni no anno kam o tuma ta sodoɓe en gros woni sodoɓe ko coggue walla mocce coggue gara cooda ko yata e baali sappo walla nogas naɓa jeeytoya ɗum kam min ciwa in ɗo taw yin vraiment marché o mbo leeli no bete na hulɓini dal eyyi na hulɓini ko famɗi ko daña ko e baali client eɓe mba'ani noon par ce que nde garɗa taw minen jooɗi te sa laari mbaareji ɗi foof naare ɓe foof en ko jooɗiɓe rek ɓe paadi donc ɗum rek ça dit quelque chose koyen firnde mawde dal. coggu baali ngo ɗo ngu tolni neɗɗo on si wara so yowima hokko ko wawa dañ baalo eyyi ɗanni coggu ngu kam ɗum kam ko goto foof ko woni ko e poche mum rek ɗum wawi nabtor woni noon baali ɗi kam prix o kam fala budda ɓeydo seeɗa par ce que aliment o komo probléme gooƴe ɗe kode probléme foof yokkima te ni no yokkorina yokkugol seeɗa ko yokkugol gonga hita o gimmorat ɗo Mali walla lappeteɗo pour aliment o mo yokkima masara o yokkima gooƴe ɗe jokkima donc ɗin ɗon tati goli aliment de bétail pour baali ɗi wawa yokko baali mbasa yokko ɗum koyen probléme mo gandanɗa hoorema probléme mbo wawa waɗe mbo wawa diwe dal eyyi baalo ɓurgu famde coggu oɗo fokkori eyyi ɗum kam ça dépend e neɗɗo foof e coggal mum eyyi no waɗi coggere gandanɗa hoorema komin timi ko min mbawi andu minen kam peut être guila nogas joyyi ha capantati ha capantati e joyyi ha capannayyi ɗo eyyi ɗum kam komin timi ko min mbawi andu kono noon hoɗo in fuɗɗori kam ɗum kam neɗɗo wawama noon wi peut être jaaha rek ha jana e coggal o wima min baalam ɗo puɗɗori ɗo kaaɗi ɗum kam no wawi won. to banggal caɗele gonɗon ɗo par ce que ɗo gonɗon yiyan ɗo lampe courant mbiyan ɗo robinet aji eɗen gueɗe eyyi ɗum noon koyen caɗele par ce que sa laari robinet aji ɗi mbaɗaɗi to nder ko to nder rek mbawi wat sat alimenté te ko woni ko ɗo e baali wonata ko ɗo e baali e daral ngal heƴani sah nder daral he walla woɗɓe wiyata ko aynaɓe gandanɗa hoorema jiiɗa naata nder daral par ce que gona e boowal he ni ɓuraniɓe ko aynaɓe gandanɗa hoorema pour il se sent plus à l'aise gona he boowal he ɗum woni somin dañino robinet aji ko taari ko ga ɓuratnomin wallu sécurité o ne noon ɗum ne encore une fois somo ɓuuri ɓeyde ɗum ne wallatno yimɓe no feewi affaire électrification o ne waɗi lampaji kono lampaji ɗi noon doyani par ce que ɗo ɗo min tolni minen o yeeyi o poto lampe o waɗani ɗumani mboɗani lampe mboɗani haydara donc ɗum foof ko in caɗele ɗe gandanɗa hoorema yimɓeɓe ɓeɗe mbaɗa rencontré ɗo e daral he.